subhanahu wa ta'ala wi araita alladhi yukadhibu bid-din araita alladhi yukadhibu bid-din ko hala mawko ya nas hala mawko nani hala kulbani ka kani hala jalkarenade kani sabi inna tainaka yani araita alladhi ko hunde ne ganduda ko jarnde renade dum taki odo aya ko aya mo ganduda ko e ayeje gar ina kalda e muhammad ina peccana dum gede de godelen fo na wade bangem goto fo jetta gedal mu heden muli Allah gedal gadanal ngal Allah wi ya muhammadu araita habram walla araita bela anda alladhina on yukadhibu pennudo biddin on pennudo dinamo mate anda battande mu on pennudo odo dina bima wara idrakuhu min al-umuri al-ilahiyya wa shu'un al-ghaybiyya ndo fenni dum jaggal dalillaji laab ummidi to Allah peñanimo sika tawe anda odo no wiete ya andu odo e sifam hobo woni odo mate anda on pennudo dinamo mate anda no wiete sa anda no wiete munyame halan ma alama makko e mandarga makko e sifa makko e mbaadi makko e jelde makko e mandarga na gandirtamo sa yitana andal ko odo laydanni gadanal fadhalika na on alladhi ko on woni on yaddu mbona yarja mbona dunya al yatim yani al yatim siga are mak on pennudo dina ma woni dunyo al yatim no gufa dum na harto dum siga tawi on min woni miskin sa ari ina dabbira dum o riwa dum o harto dum o wedum amadan odo sa anda no wiete odo koy pennudo dinam jeya odo koy pennudo dinam jeya wadi non odo neddo ko bondo mo nedda meeda yide goddo wala yahub o yamirta goddo yo wat mbo yamirta goddo yo wat ina wada ay Allah wi'ani kanko o wi ko o yamirta ala ta'amil miskin e jettude nyamde o totto dum miskin kama kana la yuhissu ghayruhu ala dhalik wala yadu ilayhi fa huwa la yaf'alu bil ula yani siko tawi goddo wada siko tayo wadata dum faame goddo o kam bo sifato on jogorani dum battade wadde bima anna woni alladhi yukadhib bid-din ko on bona dunya al yatim ina gufa dum na harto dum no woddatina dum dendangal mojjere teddugal teranga popom hada dum caggal dum so dañi ko nyamate walla ko yarate subhanahu wa ta'ala wi kado ittata kado totta hen kadi miskin ndeke do wa fi hadha tawjihun li anzarina ila ana إذا لم نستطع مساعدة المسكين كان علينا أن نطلب من غيرنا مؤونته ونحث على ذلك كما تفعل الجمعيات الخيرية في كل مكان سيكو تاوي نتو o ala ko totti miskino ina wadde makko jagga e jungo makko o holla dum do mojjere nde wadate o mojje toon o fewne toon o wadane toon ko haani dum taki odo aya e sifa makko do odo pennudo diino o jogima sifaji didi sifa gondo homba yawa miskineɓe homba mawnikino dow mabɓe sifa dimmo homba ɗawaɓe ko jogi e haajuji mabɓe homba ɗamaɓe kadi yaade hayɓe yotta yaade e jogiiɓe pour ɓen balla kadi o haɗata o wirnat o jaɓata toon yaade caggal ɗum oɗo aya dariɗo goɗɗo ari subhanahu wa taala wi e nder no paamirten no qur'ana natandirta وسواء كان المهتجر للحقوق البخيل بالمال وشاء لدى غير مسليا أو غير مسلي فهو في وصف المكذبين siko tawi oɗo ko rewoɓe Allah jeeya wallo rewa kay rewoɓe Allah
e sifo no waawi wonde ko ala kala e no waawi sifora kala tan so yiɗi wona juuloowo so yiɗi o waasa wonde juuloowo yo nganndu o jeytaama e kalas walla safu fennuɓe ɓe yani julde makko yaltintamo e maɓɓe sabo innal musaddiqa bi shay yani neɗɗo fof mo ngannduɗaa ina ƴetta hunde no tottira ɗum sabu Allah walla no waɗira ɗum sabu Allah walla no gonɗini tawi ko gonɗingol ɗum ardi yani labudde no waɗɗe makko yani o gonɗina ɗum ɗum tagi subhanahu wa taala wi oɗo ɓi adama caggal de pamɗon sifa makko joni noon keɗe kadi sifa jurmaniɗo goɗɗo kadi fa waylun lil musallin heɗen mooli Allah ƴeewe tan fa waylun lil musallin holko julde fanditano hen wona ko yonna an o yimɓe aljanna siko julde wiyama noon julɗo fof ko jaygol feewi mbarma won jam fa waylun lil musallin fa adabun liman yuaddi lsalah bi jismi wa lisani min gayri an yakuna laha athar fi nafsih yani bone wodani alwayl ko ɓundu oɗon gandi woydu ko woydu woturnanata jahannama hay jahannama yata awwal ina moolo Allah nduɗo woydu yo Allah dandu ɗum hen hay jahannama nduɗo woydu noon ndu wodani ɓen juuloɓe koɗon mbaɗi sifaji ko alladina na ɓen hum an salatihim sahun ɓen ɓe ganduɗa waktude ɓe juulata nde e juulde nde yonti nde haaju maɓɓe ala juulde he ina juula noon bimana ɓanndu ndu e ɗemgal ngal ko ɗum tan juulata kono kañum hay huunde ɗum naatani wonkiki ɗum ala e terɗe he ɗum ala pitagel he ɗum ala e ɓalel he he ɗum kay ko yongel yaha tan yongel dañ tan yongel waaw tan yongel kono ko feete juulde tuwaji mum ala heen bimana omo juula de waktude juulate kono noon ɓanndu ndu e hoore nde e miijo ngo e anniya o e fof makko fof ala heen ɗum woni oɗo woni ba Allah wi an salatim sahun woɓe totta ɗum yani kono no tottirta ɗum ni kanko haaju makko ala min gayri an tuuti samarataha allati shuri'at li ajliha julde nde tottatamo yani ko tagi julde waɗede sariya ko sabu ɓernde nde ne welsodi ko ɗemgal ngal wiyata ko terɗe ɗe mbaɗata ko homo rukƴo homo fija ga e ruku he homo sujjo homo fija nde o sujjata nde womo mawna kini o renaki hay ko wiyata ko sono juulo ɗo joni jeyata cikkata mataw jeyata ko ina maayi ko ni wayi kono toɓɓuɗo ko warata ɗum ni jeyata no wuuro jeetata so yi tan na leewo cikkata mataw ko natɗa lamba no jogori gembade no sippire harmeji jeeɗiɗi gotkon kane sina taamo ko ni mbaɗata ni mbaɗa ni elle toɓɓi koye elle ko rondi ko elle ala ko ɗum firti yanas yani an salatim sahu yani aqlono to ɓerngel ngel na to miijiyel ngel na to derel ngel na ga koye konkoña ga kulle chey hengel fo hoore laaji hay hunde ngo wone sala waktu hay hunde ngo wone sala o waɗirta salat tan ko a wiye kaari kay mi yi hankene juula ɗum tan woni haaju mo e sala wama hada hay haaju makko yel gotel ala sala oɗo waylu fa waylun lahu hada al insan fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim sahun ngo goo caggal ɗum ina hen ɓi adama goɗɗo alladina na ɓen humna kamɓe yura'un ɓe mbaɗirta kala ko ɓe mbaɗirta ɗum ko ha yiye kala ko ɓe mbaɗirta ɗum kala ko ɓe mbaɗata ɓe mbaɗirta ko ha yiye siko tawi ina dawa liggey yaltata ko pirti part siko fee julde pirti part so lewru korkari pirti part so hajju ari pirti part so yimɓe kala ɗo yimɓe gari tan so yimɓe ne janggina pirti part hollirta ko waɗata ko ha yiye wa yamnauna alma'u caggal ɗum ko ɓuri hulɓinade ko woɓe kaɗandira alma'una liggandiri woñ siko tawi joni aɗa jogui biik luɓam mi luɓani luɓam deftere mi luɓani luɓam ko defirmi mi ala
luɓam bolme jogaaki luɓam ɓoggol me ala ko yimɓe ɓe jogiino kuutondira ko hakkunde mumen an ko jogiɗa ko kam badil na jaggi hen tan a wi kek wonki yelmu e miiji yelmu fof no nangue kakoñ mum hay luɓata kañum ne nan sa wimi tan ala mi ala har mi jeeɗiɗi yo allah no andimi ɗum ne watta hen wondore kadi min kay allah no andimi ala tan wiyani tan mo go hen allah wi oɗo kadi fa waylum lahu eɗen mooli allah sa yeehi to jogiiɓe jale te remoɓe luɓam jalome ala luɓam jambere mi ala luɓam paaka mi ala luɓam jaasi mi ala ta defoɓe mi ala fayande mi ala bool mi ala kuddu mi ala ƴulɓe mi ala fayande mi ala fuurna mi ala dendangal kuutuɗi so yeehi kadi to aynaɓe mi ala ɓoggol mi ala cafgal mi ala baagal mi ala poli mi ala goloj mi ala kulle chey gooto hen fof liggoyon mum koñ huudodirte koñ sa are mo ɗaɓɓari koñ wiyanma ko jogaaki allah wi wa yamnauna almauna ɓen haɗandiroɓe kuutodir koñ allah wi fa waylum lahu jaygene wodani heɗen mooli allah ɗum tagi oustadul imam gooto e anduɓe islam biyeteɗo cheikh mouhammad abdou o wi ɓen woni ɓene juula ɓe wala yatuna min al amal ɓe garata e golle illa ma yara linnasi mimma la yukallifuhum baslu chey min malihim yani kala gina taka ɓen yaltidde baɗale bawal ɓe mbaɗa ɗum ɓe mbaɗata ɓe kulani kadi lor bona heɓtoɓe walla ustagol e daraja mabɓe caggal ɗum summa yamnauna ma awnahum dendagal koɓe jogui ɓe jaɓata kala kina wiye yurmede pour sukkude haaju miskin walla wallude ɗum ha fofto walla ha deeƴa yani oɗo haajuji mumen ngala heet ɗum tagi ɓeɗo julde mumen nafataɓe julde mabɓe yaltintaɓe limore mukazibina biddin ɓeɗo ceerugal ala hakkude mabɓe noɓe inniri koye mabɓe soɓe jiiɗi ɓe mbiye abdoullahi soɓe jii mbiye ahmad soɓe jii mbiye dieynaba soɓe jii mbiye yero min ayi ismin kala inde nde ɓe inni ndeɗo inde nde ɓe gaskitine islam ay wude koto fewnantaɓe waɗi noon fa inna hukmullahi wahid allah jingata e nder ille tan kaalaɗe tawi ala ko woni en tan sona inde ɗum noon gueɗel gonguel ngel fa wayl fa hal lil muslimina alladina yazamuna annahum yuminuna bi muhammadin wa bima jaa bi an yaqisu ahwalahum bima yajiduna min anfusihim bima yutla fi hadihi surati sarifa beela waɗɗake men enen ummatu muhammad enen wiiɓe ɓe heɗen gongni muhammad heɗen gongni ko nelaɗo addi ko beele en ɓetata koye men walla peesen koye men e ndeɗo simore konde haali ko e konde yeehi ko mbar en jogorani jeeyede e ɓen ƴeewen beele heɗen gonɗini allah walla keɓe fennuɓe allah kala mo ganduɗa wonko ɗum memi ɗumen wawa ɗofade rutto hotata allah mo ganduɗa ɗum memani ɗum kañum no tinni wiya alhamdoulillahi rabbil alamina ɓeydo yawtude ɗum tagi ndeɗo simore ayyuhal muminun kono araita alladi araita beela anda alladina on yukadibu biddin pennuɗo diina allah o fa dhalika alladi on woni on yaddu'ul yatim bono yerƴe ɗum liɓa ɗum edde yawmal qiyamati to omo ɗon matta ɗo wala yahuddo yamirta ala ta'amil miskin e ñamminde mo wawa ala fa waylun wayli wodani lil musallin e juuloɓe alladina na ɓen humna kamɓe an salatim ga koɓe juulata ko sahuna hoɓe belsodi ɗum alladina na ɓen humna kamɓe yura'un hoɓe mbaɗa ha yiye hoɓe golla ha yiye hoɓe ñamminira ha yiye hoɓe mbaɗa kulle chey ha yiye wa yamnauna hoɓe kaɗadira almauna ballodirkoñ hakkude maɓɓe ayyuhal muminun subhanahu wa taala wi ayyuhannas ndeɗo simore nde garaten kadi li'ilaafi Quraysh